So tawi diplomatie hakkunde Algérie e dental leydi Sahel ina ñatno ko hande ɓuri. Algérie uddi hanke kerol weeyo mum e Mali ngol woni go ko Algérie ina ƴettangal pellital ala lana ndi waw immoto ko Alger fa Bamako walla iwo Bamako fa Alger. Jagorgal kalfinegal nden ko leydi ndi wi sababu o ko laaɗe Mali nadde e nder weeyo mabɓe ñande fof tawa ngala yamirore. Jagorgal kalfinegal jokkodiral Algérie e leyɗe goɗɗe e nder windande wi ɗi tumeji ɗi dental Sahel fawi e dow mumen siko wiide no wallita kuliyankoɓe caggal nde liɓi drone Mali e kerol mum to banggue worgo leydi ndi ko fenane mawnde e kongi tiɗɗi Algérie wi wonde ko kamɓe tigi liɓi o drone sabu kanko jimde e wertago mabɓe tawmo ala yamirore. Algérie holliti mettere mum mawnde e no Niger e Burkina Faso jaadi e ko laamu faddewu Mali wi ko laamu Algérie wi wonde ɗe tume ko gam ittude hakkillaji yimɓeɓe e ngakkede mawde kisal e nden ka nder diwan o kono kadi laamu Mali ko e nder jiɓuru woni o saaha. Jagorgal kalfinegal jokkodiral Algérie e leyɗe goɗɗe ha joni andani wonde konunkoɓe laamiɓe hande Mali ko ronkuɓe e kala fannu guilay politique faggudu ha e kisal. Algérie ne wi yo ambassadeur ɓe Algérie naɓe to Mali e Niger gartu ɓaade dental Sahel noddi ambassadeur mabɓe wonɓe toon to Algérie kono kadi haymo Burkina Faso toɗɗonoɗo joɗata ko taw